Yep, salam alaikum, merci et bienvenue sur la chaîne DJ Ben Production, la chaîne dont tous les chroniques sont bien détaillées. J'espère on a jam mi mbod sel alhamdulillah. Mais certaines bayron diri no fe mais mbod sel quoi. Hande non article di donc et continue réaction am juste wadde mon informé kadi donc wadde tintinde mon album habobe basal jaltudo. Ya hande non gartaten koy habobe basal donc sen bi habobe basal wonko siftortu men siftor rap ngendi d'abord rap ngendi hande habobe basal abe jalti go album got ni wiye mamuji album bon thématique album gananda ho ma ko temuji bolbe jimi hen ni wiye mamuji donc pourquoi mbi donc tem parce que album mo en ji ala clash ala ego trip ala haydar ko justo de titre gananda hoorema en pindini yimbe be en artire kadi majjunobe en findina kadi daninobe quoi donc habobe basal justo so tawi en garti ko ganduden mabbe seede ko d'après parce que habobe basal kambe tan jiden min je le dis bien personnellement min kambe jimi artiste di gananda hoorema depuis no puddi rap donc natir ko rap gendi ha joni de rap no way hewdo waylo ni fof kambe be changer concept mab ha joni e be nangue rap gendi mabbe be continue ha joni ko dum be ñaar partout e so dum be ni kadi ko jimi habobe basal god min ha joni je le dis bien ko opinion am kalami kambe tan jimi kadi aussi artiste di gananda hoorema biyobe ko gendi badara et puis so bi ko gendi badara ko ci gendi o mbade hen révolutionnaire fami à travers taw ko instrumental propre instrumental mag gendi be badata donc mbaden genre nyaami rojen instrumental to instrumental gendi dido sa hedi mudumen tan hakil ma rutoro ko foot te e der instrumental dido be mbade hen révolution mag donc te hajo itra ko gendi be badata donc cela veut dire ko artiste di gananda hoorema ko wobbe créer musicalité mumen propre musicalité me kambe tan je propre musicalité mumen parce que je yimbe hewbe donc en biya ko hardcore bada ngabbo hardcore mais kambe no be pellirbe mbi ko gendi be badata de donc be gaddi gendi mabbe be gaddi créer propre musicalité mabbe be badi hen so tawi ha dum be ni en garte habobe basal donc ko on peut dire ko yimbe groupe baddo composé entre wala banmod en ganda en haydra actuellement Mika Fall, Cheikh Oumar Anne, Abou Fall mais yi ha moment goto donc nanatan tan ko Cheikh Oumar e Mika Fall hay odo album sen jeewi yimi dum tan ko Cheikh Oumar e Mika bon en bawa wiide habobe basal certi be certi wala be certani dum kam bon mi hebani hen haqiqa labdo cer mais quelque soit alpha hayso tawi be pidani album mo bad andi kam carrément en der album mo sa hedima wonko wadata ma renvoyer am jogdi relation mo parce que hewin halaji wibe certi be certani min kam mi wawa halden haydara sans plus tarder en jahat générique garten joni mi wada mon présentation affaire o donc titre uji di mi explique hen seede quelques titres uji comme ça kadi mi johon vers site mabbe min goppudo lien o johon badon dum découvrir jaajëf générique hey anti kam nayam di ko ngoyat mandi ngoyat ko di jarali jaajëf caggal no jebden dum pare wonko jidon wonko pamdon e ko kalami ko côté bornanteur ndi vestimentaire o ainsi de suite donc hono jejjiten ha joni koy habobe basal gonden
album o wiyete ko ma moƴƴu. Donc sen mbi ma moƴƴu sen barti ɗum e français wiyata ko sa ira, par ce que kala jibinaɗo neɗɗo so jibinama yii ha moment goto ene wone affaire uji mum ene wone vibes uji mum toujours wiyata tan ko sa ira walla ma moƴƴu. Donc cela veut dire neɗɗo foof ene anni réussirde ma moƴƴu o noon kamɓe ɓe jii hen neɗɗo haysen wone lawol mum. Donc tant que tan aɗa wiya ma moƴƴu wadde réussir tant que aɗa jogui anni moƴƴu e nder ɓerde ma. E nder hen so tawi en mbaɗi présenté titre uji ɗi donc album o ko 10 titres. E nder 10 titres ɗi andu hoorema pullo nani hen, ñemben ko moƴƴi nani hen, golle hanki nani hen, love story nani hen, donc ma moƴƴu nani hen, ɗum ɗo ma moƴƴu nani hen. Donc e minen e mon ko genre minen e mon ko genre fansini so ɗum ɓenni am jima kadi son goto Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am jima kadi miskino, donc am jima teddungal. Donc 10 titres uji ko ni poti. Sans plus tarder men jaa mbaɗen décortiquer seeɗa e quelques titres uji gandinon yimɓeɓe titre uji ɗi ko haalata comme ça ɓe mbawa wadde yaade e YouTube ɓe télécharge ya ɗum ɓe keɗo ɗum donc ɓe naftoro. Donc son ko andu hoorema pullo. Andu hoorema pullo ko bon aɓena sa ƴeewi andu hoorema pullo d'abord ko conseil, parce que won yimɓe ɓe gandanɗa hoorema aɓe mbiya koɓe fulɓe mais taw gandanɗa hoorema aɓe manque fonkude leñol ngol. Ko ɗum ɓe mbaɗiri ɗo pour wadde valoriser, par ce que o wima hande mami lim mami yim fulɓe nana to fulɓe nana ga, eɓene Sénégal eɓene Mali. ɗo ko yidde andini yimɓe ndesan kalto jaaɗa pullo nan toon. Donc cela veut dire leñol pulabu ngol ene yaaji kalto jaaɗa nan toon, par ce que ha ɓooyi kadi o rutti omo haala genre o wi gandi fodde, ayi gandi fodde kadi aɗa timmi koltu yooɗi mbaadi. Donc cela veut dire aɓena gandin yimɓeɓe fulɓe ɓe no mbayi moƴƴude ni ene gandi fodde, ayi ne timmi ene jooɗi koltu. par ce que ndesan pular sa yi ɗum sa yi haal pular vrai o sa yi ɗum so tawi o waɗi koltu pulago andat carrément o pulago o wona joola o wona mandeng. donc ko ɗum ɗon ɓe jiɗi haalde. sen garti ha e deuxiéme son mabɓe o ñemmen ko moƴƴi. donc mi rokka mon seeɗa e keɗoɗen garten joni. Inshallah so muñama tan ma moƴƴu ñemben ko moƴƴi ƴewɓe ñembi lil ƴewɓe ñembi daadi go picci ko nelaɗo halaka Aboubacry onon ko min wimon Beyoncé yummon Snoop Dogg bamon oɗon pertatamon ɗo noon. donc sen garti e son mabɓe ñemben ko moƴƴi. donc ɓe mbi ɓe ñembi lil bon lil o ko lil wahen o wi ɓe ñembi lil ɓe ñemmi dadi ɓe goppi jikku nelaɗo haalaka Aboubacry onon ko min wimon Beyoncé yummon Snoop Dogg bammon, ayi oɗon perta temps mon, on tagira ko yon gon ko jiɗɗon ko, ayi gon on tagira o wi on tagira ko yon gon ko jiɗɗon ko, gone ko gonɗon ko, jiɗon ko gonɗon ko. donc so mbi ɗum tagi men wiide ko thème juste ko ha joni ko conseil, par ce que sa ƴeewi yimɓeɓe la plupart ɓe change indeji mumen ene innira won yimɓe. donc taw gandanɗa hoorema ene goppi ene ñemtina won yimɓe donc ene ñemtina ɓe potani ñemtinde, je peux le dire. donc o wi aɓe goppi jikku nelaɗo, donc juste pour conseil yimɓeɓe mbatta haqqillaji komumen nelaɗo ɓuuri welde ñemtinde. donc sababude makko tagmen arde ɗo konko ɓuuri welde ñemtinde, eɗen goppi jikkuji makko eɗen goppi foof makko eɗen ndewa e ɓeɗo jehen son mabɓe golle hanki.
donc sen ngarte golle hanki pour famminde mon golle hanki oɗo son non bon ɓe sa heɗima e nder son d'abord ma yi aɓe kala haala sonuji mabɓe e sonuji mabɓe sa ƴeewi ɓe jimat aɓe kocca titre uji sonuji mabɓe ɓoyɗi ɗi aɓe mbaɗa hen pour andinde yimɓe ɓe carrément par ce que Cheikh Oumar an wi mbimi kalko daña andu koko tampa kalno muña ma menno Allah yetta eɗen jogui mecce moni foof ne jogui diplôme eɗen guuri musique seeɗa mum ko album demi foof guddi wallahi muusi ha joni amin muñ arsugo heppantaki donc ɗo cela veut dire ha joni ɓe garte men tan koye tem ma moƴƴo sa ƴeewi yimɓe hewɓe nanɗo en jogui métier ji ayi ɓen jogui diplôme aji donki liggade ayi eɗen guuri musique eɗen guuri musique mais musique mo mbatteno sa ƴeewi bon visa ren tan ko album jomum heɓat hen seeɗa so yeeyi so yeeyani kadi moylol à part sona tourné ji mum heeɓi ɗum tan woni haala ka ayi donc e nder hen noon o wi demi foof guddi demi ɗe fof no guddi wallahi muusi ha joni amin muñ arsugo heppantaki cela veut dire rek neɗɗo kala ko muñi ma men ayde par ce que sen gari ga ko mbiyata mon ko ɓe kocci sonuji mabɓe ƴeewe par ce que mbi rap gendi ittini min jeddi jibini miskino a faami o wi sa lelima ɗano arga e bandam pilon mo ganduɗen ayi donc am jigno son gol pilen mo koliɗen manna on genre uji ayi jimmi o wi jimmi no microphone caggal no kalduɗen Africa falomi bandam hoto falomi sommaɓe Africa bon falomi o mi winoma ya liggo leydi men ne alɗi ayi donc o wi min jiminima binta ngam ya waylu jikku o wi min jimanima muñal ngam mette maayo gusso donc cela veut dire ɗo sa ƴeewi ko sonuji mabɓe diran ɓe dentinɗo ɓe mbaɗi ɗum rimuji vraiment kam ko extraordinaire idée wonɗo par ce que affaire o sa yi tan andat carrément ko affaire idée baɗɗo fayida wonɗo ko weeɓani e rapport uji ɗi ko sen garti ha yeeso ene waɗi love story keɗoɗen sen kadi garten sen garte love story oɗo ko amour o haalat ɗo donc parce que sen keɗima o wi sa yi mbeɗa yimma ko yiddema gueul sa yi mbeɗa haala ko faaledema min mbeɗa yiilo guiɗo ha Allah fecci kam e oɗo kanko o waynata kam o hoynata kam sibu omo yiɗi kam o fijirta kam ndeysan gilli hakkude neɗɗo e neɗɗo hay goto wawa ɗum haalde sibu ko Allah waɗata donc Allah waɗima hakkude makko konke oɗo guiɗo kadi gilli ene heewi façon ngaji par ce que aɗa yiya artiste o walla men rappeur o des fois omo yima gilli taw ko jiɗɗo debbo o suwa hebde Mika Fall la façon dont addirɗo gilli makko min e famamuyam ko dañƴo ha paari ko dañƴo on omo manta on à travers ɗiɗo konngule jehen ha yeeso kadi min ji ma moƴƴu oɗo on peut dire donc ko o woni hoore o woni laaci o woni fof album o jehen seeɗa keɗoɗen garten lawol ngol juude musde mettude aduna e hamnade mettude sattude wodanimi tan ko muñde falkisade kala hunde yagade jomiraɗo jom baɗe jom bawɗe juude sen garti ha ma moƴƴu en wayno somi jumani ko Mika Fall ari donc o wi ma moƴƴu ko kalnoɗen gila début ko ma moƴƴu neɗɗo tankaran wuure aduna yo wi fof ma moƴƴu fof ma few tankaran aɗa jogui hen anniye moƴƴo e ko mbatta ko inchallahu rabbi ma Allah yaltu hen par ce que sen keɗimo o wi lawol ngol judde musde mettude aduna hamnade mettude sattude
wodanim tan ko munje falkisade kala hunde ñaagade joomiraɗo juurde balɗe moƴƴude battane par ce que neɗɗo tanko aɗa wuude aɗa juude Allah junnimama balle a moƴƴi battane donc sa juuri balle tan tanko aɗa woodi munji inchallahu rabbi ma yi e par ce que pulaar ne wiya muñƴu cuurki ma heɓ ƴulɓe donc cela veut dire hay aduna saɗa wuuri hen donc il faut muña ko heewi seɗa garte Cheikh Oumar an par ce que o wi ko fenade wayli kam watti kam kabdiɗam donc fenade wayli kam watti kam kabdiɗam te gonga jeyti kam watti kam jaadiɗam ɗo ko fenade wayli kam watti kam kabdiɗam donc fenade nde konko hankkadi yi ha moma goto fenade wayli mom donc o wonti ennemi fenade konke fenade ɓe mbawa yaadude e te gonga jeyti kam watti kam jaadiɗam konko noon hankkadi yi ha moma goto hankkadi konkone ko gonga woni fof makko gonga woni jaadiɗo makko et puis c'est réel aduna tant que aɗa wuuri ardin gonga saɗa yiɗi tan wadde réussir aɗa yiɗi wadde hunde fof ardin gonga mbasa ardinde fenade ko o leçon ɓe jiiɗi holluɗo yimɓe e par ce que ɓe o jokki kadi o witte giɗo suuti kam faabi kam andin kam yomi muñ ma moƴƴu ayi par ce que en mbawa haalde haala aduna taw en kalani hen muñal en mbawa haalde haala aduna taw en kalani hen giɗo donc o wi giɗo suuti kam faabi kam andini kam yomi muñ ma moƴƴu donc cela veut dire yomi muñ ma moƴƴu o wi kam to faya woɗɗu o haɗani ɗon o wi lawol ngol ne juuti selata woppata kono kure ɗemɗe ala fof to memata sibu neɗɗo hoto was ha cikka a dañata sibu neɗɗo hoto mus ha cikka ɓennata ko juste ko conseil tan pour andinde yimɓe ɓe neɗɗo kala situation mo woni sa woni situation baɗɗo difficile baɗɗo haaɗ andu mama nana ara ma wel saɗa wone kadi situation belɗo andu kadi ma mus neɗɗo ko noon sifori par ce que en jii leliɓe cellani hande gummima ay yimɓe nanɗo jaaha ena daro janggo nanto ko ɗum ɓe jiiɗi andinde yimɓe ɓe e nder hen o ha joni ɓe kaɗani ɗon joni e nder son ma moƴƴi o gonnen hoto jejjire ko mbino mon ko o woni hoore o woni laaci album o donc fof ko ɗo ɓe mbaɗa ɗum résumé ma moƴƴu o gonɗo kaso donc cikko o yaltata ma moƴƴu an leliɗo mo sellani e cikka a ummorako ma moƴƴu on an élève étudiant janggo ma moƴƴu o rappeur a faami ma moƴƴu aux ouvriers kala gandanɗa hoorema liggoroɓe doole ma moƴƴu footballeur basketteur ma moƴƴu DJ et compositeur journaliste commerçant commerçante en tout cas wimo ko liggoɗen tan e tant que aɗa liggi aɗa gomi ko gonɗa ko rek ma moƴƴu ko ɗum wonno résumé jimmi haalde ko joni jehen min e mon garten joni neɗɗo sonno malle ko duwaw faaboto ɗum ɗo so ɓerɗe kaali ko ɓerɗe jaboto ɗum duwaw noon sortiɗi ko Allah jaboto ɗum kille ne keewi doole ko onon kumpiti ɗum ko minen goni loode onon goni kippode lawgo e ɗo noon o wi ko minen e mon noon so tawi on paami ɗum ko fans genre fansiji ni o haaldata par ce que Cheikh Oumar wi neɗɗo sene male ko duwaw faaboto ɗum ɗo so ɓerɗe kaali ko ɓerɗe jaboto ɗum duwaw noon so tiiɗi ko Allah jaboto ɗum gilli ne keewi doole ko onon kumpiti ɗum bon koɓe kaale son ko ne heewi mais so tawi neɗɗo heeɗima ma faam en tout cas ɓe jiɗi andinɗo yimɓe ko fans par ce que neɗɗo tanke tan Allah ne rokkuma won yimɓe par ce que neɗɗo sene male ko duwaw faaboto ɗum cela veut dire donc appa koɓe yimɓe malaɓe machallah donc kadi duwaw jinnaɓe seeremɓe foof aɓe jogui wadde haydara donc ko ɗum ɓe jiiɗi andinde kadi à travers fansiji ɗi donc no jiɗiriɓe ni gilli no nanguiriɓe ni kamɓene aussi ko noon ɓe mbayi par ce que mika e nder hen mika ne wiya liwngu no yari karaw liwngu no yaru karaw yo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore donc teddugal dasetake rondet gonga ñummetake dande dow mbimi wullete golle balle
aduna kay tini nomin noddi fof tawata kon ngari ndemin dañi mon tawata kon ngari nemin dañi mon min nimsitani te ko Allah cednumi do donc miga fallen haala yid andinde yimbe be tan ha jon fansiagal ngal donc no yimbe be gonir fansi mabbe ni ha joni ena nangi goppani kalno be cohli kalno be noddi noro ainsi de suite garten school of life so hanki wonno hande mami ruto e jangde aduna fammini mi hande nafoore jangde ko dum don findini mi hande hadi mi jonde min mami lim ko min mami lim se faltaki donc school of life donc so tawi en bi school of life on peut dire aduna ko école aduna ko jangde ko dum be jid andinde yimbe be et puis c'est vrai donc o wi so hanki wonno hande mami rutto e jangde aduna fammini kam hande nafoore jangde ko dum don findinimi hande hadi mi jonde donc o wi faltaki a faltaki b faltaki da mimi faltaki mim après o wi c'est toi qui lis et moi je lis la lecture mo lit économie droit de l'homme état science bada dum nafoore l'homme. La vie, c'est de l'amour, ça dépend de nous. Et moi, je donne honneur aux enseignants. Moi, je dis courage aux élèves. Parce que ça dit, aduna ko jangde desan a wawa halde aduna ko jangde sans autant a halani musoyeji janginobe donc woni serembe kala serto way wonde so seren alquran so école so fof to wawi wonde fof cernaje kala don mbawa eden bada be honneur eden kadi bada be sollicité eden bada eden calminabe kadi en mbawa halde don taw en kalani woni jangobe élèves et étudiants parce que ko dum woni jangde walla almude e cerno élève étudiant donc ko dum be jid andi yimbe be school of life jida don wana dum tan kadi woni jangde goddum e ko dum wonno ko yimbe gaddanno mon hande e en heddi quelques titres mais peut-être ko juste yid andinde yimbe be ran esprit yimbe be won quelques titres uji en bawa haldude fof kadi temps wona fambi joni non min suggestion am mo gaddami hen par rapport album vraiment album o wadi carré bindi di machallah fof rewi lawol pourquoi pas album fon wonirni min jaan hen de featuring te album normalement il faut wadi featuring mais min ko dum won ko min jaan hen kadi ko dum won ko min namdi à part dum don min kam de ma part machallah on tinnim on assiri fof donc hoto jejjire wadde abonné e chaîne men DJ Ben Production kalko hesti odon bawa tinde wassalam.